wayno en ngarii ɗo hannde e Arafat Urban Art pour ƴeewde artiste uji meɗen. Ko holɓen artiste uji? Artiste uji nganndanɗaa hoore ma, les vainqueurs de festival Assalamu Aleykum Découverte. Donc, 2021. Donc, ma en ndaar jooni jooni njiyon Kangam Boys. Ne wayno on njii, ne mbiyannoomi on jooni jooni. Donc, on njii les Kangam Boys, des jeunes artistes. Donc, avant eɗen puɗɗo, ɓe calmina banndiraaɓe. Assalamu aleykum, bro. Waleykum salam. On calminaama, on njuuraama, banndiraaɓe. Wayno bien vrai no wini ko Kangam Boys. Donc, Lix Flow o ko King P. Les deux ndenndi noon woni groupe Kangam Boys. On a un manager aussi. Mbiyama bisimilla mon quoi. Lix Flow, assalamu aleykum, calmina chers téléspectateurs Télé Mbedda. What's up, King P from Kangam Boys. Ça va, oɗon, on calminaama. E aussi kala suivo men, e min calmini wa Télé Mbedda no feewi. E aussi, what's up, on mbiyama bisimilla. Kangam Boys ko groupe, ko min, amin keewi ga, mais kam ko trois ɓe présente ɗo. Genre ko Lix, King P e Bobs le manager. Donc on calminaama, on mbiyama bisimilla aussi. Donc so mi namdiima Kangam Boys, holnde ɓe puɗɗe rap e hol motivation rewi haa nanni ɓe rap kamɓe? Yeah, c'est une question pertinente en fait. Bon, Kangam Boys, min puɗɗi rap ko en fin 2016. On peut dire 2017 tout simplement. Parce que ko nden min Kangam Boys hoore mum ko nden ari. Bon, une motivation mo min joginoo nder heen ko dès au début, certes, ko min mbiyata ko tan, hay gooto anndaa ko nani de musique. A yiyat tan ko par amour, a yiyat tan aɗa yiɗi waɗde mbaɗa. Mais hannde, so yii haa moment gooto ne yaha, a jogoto des rêves, a jogoto affaire uji, objectif uji njaltantuma nder heen. Minen aussi ko ɗum heɓi min. Dès au départ, min naatiri heen hasardement nii rek. Mais à la fin, min mbaawi jogaade heen des visions, des buts e nder heen, ka min vise exactement woni holɗum. Haa min mbaawa yettaade ɗo noon ɗum ɗo quoi. C'est-à-dire ko objectif, hannde kam, ko objectif min jogii heen. Dès au début, c'est-à-dire ko nii tan. Mais hannde kam tan min ngoni ɗo, amin jogii heen objectif gooto, et puis ko min ɗamini heen ko réussir, inchallah. Donc, Kangam Boys, nde fuɗɗe hip hop, est-ce que nden ko Nouakchott ɗo tan ngonɗon walla ko wonto ngonɗon e bannge goɗɗo? Seb, nde min puɗɗinde, min puɗɗiri ga ko groupe goɗɗo avant Kangam. Parce que min, avant Kangam wonno ko New Boys. Nden noon min puɗɗi ɗum ko Rosso. Puɗɗi ɗum ko Rosso. Après woni New Boys, ko min quatre min ngonno. Finalement, aɗa anndi groupe aji no mbayi rek, min paamondiraani nder heen. Finalement, min mbaɗi Kangam Boys, min e Lix. Min noon ngonnon ko Rosso, kanko woni Nouadhibou. E nder oɗon instant noon, amin jooba en distance. Amin pottit ɗo enen Nouakchott. Après nde min puɗɗi waɗde Kangam Boys. Min, nden noon min puɗɗi waɗde premier projet. Kangam Boys. Est-ce que gila nden ko on puɗɗodi e oɗon groupe walla ko gooto e mon tan wonno? Si, si, minen puɗɗiri e oɗon groupe. Oɗon groupe minen puɗɗidi heen. Nde min ngari noon, min, oɗon groupe waɗi haala, waɗi haalaaji, min ndokki haala ka. Après min ngari, min mbaɗi Kangam Boys minen ɗiɗo ɓe. Nden noon min puɗɗi. Premier projet amen, min mbaɗi ko EP. 2018, EP o yaltuno. Mais oɗon groupe, est-ce que omo woodi haa jooni taw ko onon tan njalti walla ko fuusi haa laaɓi? On groupe, avant no woodno ga, mais pour l'instant kam min natti nande ɓe carrément. Min natti nande ɓe. Jooni ko Kangam Boys rek. Parce que hay ɓe wonnooɓe ɓen, wonnooɓe heen ɓe, est-ce que ngaccaani ga? Parce que natti yaade. Ça veut dire ko natti nande ɓe quoi. Min natti nande ɓe carrément. Donc, ko wona ɗum ɗon, e hol projet o Kangam Boys adii waɗde? O, no wiima ni, projet mo Kangam Boys adii waɗde ko EP. EP min ngadii waɗde, min mbaɗi ko EP ɓe gawte quatre sons, min mbaɗi EP o wiyetee ko Heɗo Paama. Depuis o Rosso? Non. C'est-à-dire, min, par exemple, min personnellement, mi meeɗa yaade toon pour représenter le groupe New Boys. C'est-à-dire, en effet, nder heen, kanko jooni, par exemple, il était parmi les New Boys. Mais quand je l'ai connu, minen pijjoɗen Nouakchott, mais avant min, j'aimerais bien faire la musique, mais j'avais pas tel potentiel, j'avais pas tel niveau min hami wawa yettoyade, par exemple, andude lawol studio ɗin affaire, tu vois. Mais kanko, il m'a présenté ce genre de choses là. Par exemple, o holli kam e nder hen, je peux dire, ma premier texte, c'est lui qui l'a écrit. Holli kam nder hen Afrique koyɗe, a faami? Yeehi ha on niveau goto nak, wonɓe Rosso ɓe, par exemple, parce que kanko e maɓɓe ko fuɗɗiɗi. Mais hande somi yeehi ha nder hen, c'est lui qui m'a poussé. Hami ari, tu vois. O yeehi noon ha on niveau goto, kamɓe wonɓe Rosso ɓe, ɓe mbi, par exemple, ɓe essaie écartude, par exemple, Lix e nder New Boys, groupe o ɗon, a faami? Nde mi jeehi noon, ɓe mbiya ɓe écarte kanko, comme que c'est lui qui m'a poussé, wala ndimon, par exemple, woppude mi. Parce que nden, je serai seul. Il a renoncé avec les autres gars là. Puis o ari e min, genre, on a créé le Kangam Boys. Nde min créé Kangam Boys, min meeɗa yaha toon, genre, Rosso pour waɗde projet New Boys. Mais ici à Nouakchott, min kawranno, New Boys nan to fi son uji, e min amin piiga New Boys, c'est comme si c'est deux New Boys, mais ko crew goto. C'est-à-dire, considération, kanko, la façon dont il me considère nder hen, et d'autres heddiɓe no considère kam en ni, wona pareil quoi. Ça veut dire que min so faami, e groupe o ko kanko ɓurno wonde toon. Et après nde woni toon, nde ɓe njii omon rokkodire ma junngo, après ɓe njiɗi yaltindemi e groupe o pour an, kanko no sali yaadude ɓe ɗon, il faut o jokkodira e ma. Il faut o jokkodira, il faut o jokkodira woni, parce que holɗum? Nden je dirais vraiment tan so tawi, parce que ay, min la première chose que je voulais tout simplement, nde mbimo min, mbo yiɗi vraiment min yaltinde son, waɗande nenam son quoi. C'était la première chanson, ko nenam min mbaɗen son. A faami? Kanko noon, min jeehi min mbaɗi son o, minen mo, min mbaɗi ɗum studio Laos. Premier son o. Mais nder hen min, par exemple, min mo anndano lawol, par exemple, holto ko ɗum studio. Mo anndano, mo wawa calculde mesure Afrique ɗi ɗon, tout simplement Afrique. Kanko, il m'a aidé à surmonter tous ces épreuves là. O wawi kam ha jaltumi hen. C'est-à-dire noon, o arta ha niveau goto, o hokkami. Mais la seule question min mo pose kam e nder hen, e moment ji ŋeñi ŋeñi ɗi, il m'a posé une question, il m'a dit tout simplement, est-ce que aɗa yiɗi waɗde carrière? Parce que kanko, il est, genre, o woni hankadi e pion goto nder deux parties. Ɓe to jiiɗi ko écarte Lix Flow, kanko o yiɗa écarte Lix Flow. Mais nder ɗum ɗo makko, parce que yiya nder, sa faami ko jam fo wonti. C'est-à-dire wonti yindiri hoore mum quoi, wonti jam fo. E nder hen noon kanko o préférant yaaru noon, o rejoint Lix Flow. Mboɗo woni Nouadhibou, min créé le nom de Kangam Boys. Ɗum ko Nouadhibou. Nde ngartumi ɗo e Nouakchott, parce que toon jannganno mi, ngartumi, min mbaɗi projet. Premier projet amin nde woni Kangam Boys yalti. Jeere New Boys, min mbaɗi Kangam Boys. En 2018, min ngarti kadi année goɗɗo, min mbaɗi projet. C'est-à-dire projet wonno ko heɗa paama, min ngaddi suite mum, jewten caggal nde paamɗa. Ɗum ko suite projet o quoi. Mais gila nden, alhamdulillah, ça avance, min continue affaire ji amen, min e projet ji amen quoi. Caggal oɗon projet, hol jiiruɗon e musique moɗon? E est-ce que oɗon jiiti hen koye mon caggal oɗon projet? Si, si, amin jiiti hen koye amen. Kadi mbima kal ko jaɓɓata tan, aɗa yaɓɓire, yahata. Donc, vaut mieux ko gacca. Donc, minen, alhamdulillah, amin jiiti hen koye men, parce que pamodiral ngal nan ɗon. Kadi, go fof e amen suuɗata goɗɗo ko haydara quoi. Kadi ko ɗum ɗon, amin jokkodiri. Kadi wona hakkunde amen, wona musique tan fuɗɗi ɗum quoi. Min pijji gila min pamɗi. Kadi alhamdulillah, jinnaɓe amen e koye mumen ene jaggodiri. Donc, minen min mbawi tan ko jaggodirde. Kadi amin conseil kala groupe kam, so ŋuñu ŋuñu waɗi hen tan, yo jomumen essaie écartade ɓuuri. Parce que musique yadata e haala. Yadata kay gandanta hoore ma suuɗu suuɗu. Non, non, non. Kañum gonga o en powat ɗum dow tabal ngal tan, haala ka maaya. Kadi ko mbatten ko, taw go fof men ene laaɓe goɗɗo o reedu. Ko ɗum woni affaire o. Firti jiɗɗa wiide so groupe so waɗi tottot tan yo yimɓe ceertu pofta? Non, non, non. Yo yimɓe kaldu gonga ɓuuri. Groupe so waɗi toj toj, yo yimɓe kaldu gonga. So par kala ko jiiɗa, kala ko waɗi ŋoñu ŋoñu, so ɓooyi seeɗa tan garat. Ay ko mbawɗen yaade, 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 yaade ko juuti ko fof, so ɓooyi seeɗa tan, ŋoñu ŋoñu oɗon ma mende feeñi. Donc, yimɓe kalda gonga, laaɓodira deedi, ɓuuri wonde go fof e maɓɓe ne suuɗa goɗɗo o wone affaire uji quoi. Ɗum min. Wadde caggal oɗon groupe onon nde ceertuɗon nde, est-ce que waɗani bruit hakkunde moɗon seeɗa, e clash uji et tout? Waɗino, waɗino seeɗa, seeɗa, waɗino seeɗa. Kadi seeɗa walla heewi? Non, waɗino seeɗa rek. Parce que waɗino gaynam mo ɓurnomi hoolade o, kañum yalti volontaire, essaye clash min. Mais oɗon instant taw min cuwa parde ga, taw amin gone liggey affaire ji ɗon. Ma taw clash o leeli, min réponday, jomumen gacci. Ko cokolno yam ko min o ɓe, mi ala temps mum walla oɗon affaire. Parce que oɗon instant min gonno koye liggade pour yaltinde affaire goɗɗo. Taw muñmuñooji e haalaaji cewɗi minen min talaani ɗum. Donc minen ko job tan. Kadi job amen o, alhamdulillah, yaltini amen ɗon. Donc ko wona ɗum ɗon, Kangam Boys, à chaque fois taw mboɗo nana ɓe e réseaux sociaux et tout. Donc ene gasa wonde taw ngol ɗo ko e 2021, kamɓe ngonno vainqueur uji festival Assalamu Aleykum. Donc est-ce que onon e concours o participé ɗon ko à lieu de Nouakchott, walla ko ngummiɗon ko Nouadhibou, walla ko Rosso, walla ko banngeeji goɗɗi ɗi? Ok. E concours o nde postule ɗum nde kamɓe, nde Zaza genre waɗi wonde Assalamu Aleykum découverte no foti waɗde. Min j'étais à Nouadhibou. C'est-à-dire min ɓurno heewde disponibilité par exemple par rapport heddiiɓe. Faami. Nder heen nak mi contacti wa staff o, mi haalni ɓe, mbimi Zaza de Assalamu Aleykum découverte ɓe mbiyatno eɗen participe. Mais comme ko hikka waɗi ko section Covid par exemple, wona sur scène, min je préfère pas, mbo yiɗi participe quoi. Ɓe ndokkam feu vert, j'ai participé. Participe mi noon, nde participe am nde ngonmi ko Nouadhibou. Kamɓe ils m'ont posé des questions genre to ngonmi, to njeeyami e ɗiɗon fof, mbimi min actuellement ngonmi ko Nouadhibou. Nde liste maɓɓe yalti nde, ɓe mbaɗi kam min catégorie ji Nouadhibou quoi, genre e Nouadhibou naaɓe ɓe. On était, je pense, six ou quatre. Yehi, yehi noon iwoni iwa haa keddimi min gooto e partie Nouadhibou. Après woni ngarmi gayno ɗum ɗo ko Nouakchott. Parce que taki kam namdade oɗon question ko yimɓe ɓe mbatti wiide e rappeur uji Nouakchott mbatti ummaade Nouakchott, njaha ya Keydi walla Sehil Babi walla Kifa walla Nouadhibou pour participer e concours o. Toon ɓuri mayde rappeur uji en fait. Hono min wi ko kamɓe mbi. Toon ɓuri mayde rappeur uji pour neɗɗo heɓa toon par exemple vainqueur so ari ga en wasa tampinde ɗum taw heɓa champion. Ouais, genre, ɓe mbawi, parce que Nouakchott, certes, ne mbini ko noon, puisque les autres villes, par exemple, Keydi en ɗum ɗo en, Nouakchott a yiyat ne waɗa, par exemple, gila 6 janvier, par exemple, à 6 février. C'est-à-dire que ne waɗat, parce que sur scène ɓe mbaɗata kamɓe. Mais genre, ñimmiɗi, année ji keddiɗi mi annda. Mais hikka kam, wona noon wayi, par exemple. Parce que hikka waɗi ko, par exemple, ko chaque vidéo ji ɓe mbaɗa toon, ko nder heen ɓe disqualifié to woni heen, woni heen sélectionné te njaha. Kadi woni, c'est-à-dire wonti mam jury ji, genre juge ɓe, wonti kam fof ɓe jugeat ke ɗum ɗo gooto. Ko vidéo ji fof ngartan ndenti haa ɗum ɗo so gasi. Vidéo ji ko freestyle mbattungol. Ouais, parce que kamɓe neldat ma instrumental, ko mbatta ko couplet refrain. Ɗo rek ɓe ndokki min thème, woni thème Covid. Mais après mum, ko thème libre quoi, mino mbelirɗa fof. Ɓe neldat ma tan, gasi mbaɗa vidéo ma, sa sentiri a ɗum ɗi vidéo ma ɗum ni, mais ko live quoi. Neldaɓe, heddi ko kamɓe jugeat, kamɓe nganndi. Final o no yari? Bon, final o, disons que ça a été, en tout cas. Ouais, parce que, c'est-à-dire, je dirais bien que c'est une rêve qui s'est réalisée en fait. Ko rêve gooto men min joginoo waawi réalisade nder heen. Parce que min ɓooyi yaade min tawtire gila avant Kapine nawa, avant won heen, won heen haa Bremsa et tout ça, gila nawa. Min ngarano min njeeɓa. Mais en tout moment so min ngari, le seul objectif ko min mbiyatno ɗo de ma min ngabbu ɗo te ma min naw. Aɗa wonde won heen ma njale. Parce que mbiyatma ɗum ko si wona haydara. Parce que mbiyatma ko haydara wawa. Mais ko mbiyata ko tan a rêvat grand tan, so rêve grand o jippima taw tokos on heddi quoi. Voilà, minen noon ko on affaire min jogno, on a rêvé, on a beaucoup rêvé. Na min ngari nena, min ngari, min mbaɗi mise en scène. Parce que so tawi wonen yimɓe fof ngaddi même affaire, min mbaɗi couleur minen. Woni jiiɗa habillement o, affaire ji ɗum fof no min mbaɗiri ni. C'est-à-dire ko minen préféré waɗir noon. Parce que min nganndi ko hay muumo so dariima huccira amen, anndi ka min kaalata ko. Hay so hay paho o, o nanata, mo nanata o de, anndi ka min ngoni e haalde ko. Parce que hay so nanaani ko haalte ko, geste uji déjà, ça dit quelque chose. Ko oɗon affaire jooni minen min mbaɗi, mais alhamdulillah, min njalti les gagnants. Donc e nder final o, donc jouɗon ko sur scène? Ouais. Sur la scène jouɗon. E est-ce que ko an tan joui final o, ko an gooto, walla membre ma ari ene bakan ma et tout? Bon, genre, certes ko min gooto joui ni, le son par exemple, ko min gooto joui son, mais il était présent. Parce que on a joué la chanson Lettre au président. Mi jogii une chanson gooto wiyetee ko Lettre au président, waɗi he vidéo mum ni. On a nder heen noon, kanko min mbaɗi, no min mbaɗi mise en scène o ni, kanko il sera le président. Kanko woni le président. E waɗi deux autres gars, ngoni les deux gardes corps. Et min, je suis venu le prisonnier. Ɗum tagi mo jogii de chemise gooto taché de sang, affaire ji ɗon. Mais so mi ari, comme c'est la lettre au président, donc min fof ko mi huccite mo kanko direct. Kanko le président. Noon min jouiri, min mbaɗiri affaire o, kanko mon ɗon, kanko fof e ɓen ɗon, min joui mise en scène amen. Alhamdulillah. Est-ce que thème o ko on rokkaaɓe ɗum, walla ko onon tan ƴeewi thème gooto mo ɓurɗon wonde à l'aise ngadduɗon? Ko thème gooto min ɓuri wonde à l'aise. Min ndokka ɗum. Parce que min ko thème libre, ko fof no sentir waɗde. Et puis min avant ça, j'ai posé des questions parce que min mbaɗi atelier. Min nan ƴeewi question ngaji, nan pose question ngaji pour anndude ko jour atelier o noon, ɓe nganndinmi wonde neɗɗo fof ne waawi waɗde mise en scène, wiide affaire yimɓe. Nden wonde ngartumi ga min même jour, c'était ko ngartumi ɗo ko 4 heures, mboɗo foti ruttaade te ɓe logeno min to vers 20 heures en toon. Mi programme ɗo mise en scène o. Programme affaire ji fof min njaami, ngaccumi kamɓe ngone jeu ko heddi ko. Non min ɗum ni, mais kam ko thème libre. Minen ngaddi thème amen e beat amen fof. Donc an ne njiiruɗa final o e on jour par rapport que artiste uji waɗɓe bi e onon nde montuɗon nde, en fait? Est-ce que ala montude tan ha jogiɗa kulol oɗo jogori nawde final o, en fait? Non, wallahi mi sikkitaki hen hay dara ga. Parce que gila départ, e ndro noon mataw kadi kala ko jiiɗa ko Allah tan hokkata. Mais kam saha aɗa waɗa hunde tan kooloɗa. Donc minen gila min ngari nde, wallahi konngol am ko gotol wonno, min ngari ko nawde. Gila min ngari, min ngari ko nawde, min ngari ko nawde. Donc artiste uji joui ɗon ni joui, machallah, tagotoɓe forɓe. Mais juste hay nde min monti nde minen, ne heddi caggal amen deux artistes, mbimi min ko min nawi. Kadi wol joɗinoɓe ɗon, ga artiste uji joɗinoɓe ɗon, mbimi minen ko min nawi. Kadi sa hollima ko mbaɗɗa, sa hollima ko liggiɗa, tan a hulani quoi. Ko ɗum woni affaire o. Donc min gila min ngari, gila min ngari. Kadi gila min programme spectacle o ga e hoore mum, mbimi ko min nawoɓe. Donc alhamdulillah aussi, Allah wisi hen ndiyam so liggi e nice, min nawi alhamdulillah. Ouais. Donc Kangam Boys, c'est confirmé ɓe nawi. Donc an so wiyama yimɓe nawi, par exemple, sa jooɗima ɗo en aɗa haala, aɗa wiya yimɓe ɓe nawi final, nawi final, tawata ko yeeɓoɓe en keppa en fait, ko nde meeɗata e talent jomum ha ganda est-ce que mérite nawde walla o mérite ani. Donc mbaɗa andi noppi mabɓe ɗi en gatana pour freestyle goto, eɓe ɗamini ɗum. Donc ko ka freestyle en fait. Ok. Yo. Ey, bindi gaw keeci ngona bindi be ceek, contrat kay tek, kay boy tek. Suma rap amul douze, benn bar doy na, fii kis giddam. Kaji em ñefu buur, suma mema tag, mema ficcat pikkam. Ngona tama, ngona tami, ngona nday sem. Ngona tama, ñira tama, heddani mi game. Kudo grand body diif, sari gande moɓe kediri, dako wec wec. Mbako wili boy, ɓuɗi njubri, ɓuɗi sukkar, addu jam, keɓa jam, sino boy kupkar. Firantam koyɗi maɗa, sara sira gande maɗa, fedi bien, woni bien, komi saddik kala, mbiɗe wuli gile tana, pele rim, ɗum ko talandi, ko fokkit, woppit, jebbil, voilà. Ya. Donc, onon keɗoto en fait. E, anani o, yo won ko meɗɗaɓe. Sa ñaami ñiiri wandi guite, donc mun nga tëdd ak sa doom. Sa yumma lella laamim foore, wal ko walani ɗon. Bala coup d'envoi bi dama poser question. Gumɗe mum so ndendi émission, ko ɓe réglat ha wonta mission. Flex, flex, jox ma solution, ay son lay jur. Ngor bu demee ba di xotti caleçon, benn gel dootul juum. Est-ce que doomu procureur mus na dugg ndey prison? Wax leen ma ko. Yo. Ɗum accu bindu ɗum e commentaire en fait, ɓe jaabo quoi. Oui. Donc, ko wona ɗum ɗon, hannde en ngari, tawmi on koye Urban Art, studio Urban Art. Donc, est-ce que ko ɗo liggoɗon, koye label o gonɗon ou quoi? Bon, Urban Art, genre, studio ala des artistes, par exemple. Ala artiste signé yimɓe ɗo quoi. Mais mo tawduɗa amen ɗo ɓe min gondi, ce sont des gars ko min puɗɗiɗi gila min pamɗi, c'est-à-dire ko minen fof pijji, minen fof jiita ɗo e o banlieue ko ɗo min pijji, ko ɗo min mawni. Minen fof ko ɗo min, nder hen noon, yalti des artistes, yalti des ingénieurs, yalti des beatmakers, c'est-à-dire ko minen fof ko game game musique goto min joguino, tu vois. E nder hen noon hannde les gérants ji ko parmi les sukaɓe min pijji ɓe. Donc, min mbawa wonde en l'aise hay nokku. Certes, amin, on a un studio, par exemple, quand je dis Jarabi Musique, il y a Brems, il y a Mamda, il y a Aliou Flambeau, il y a nous, il y a tout simplement, tu vois. Donc, gila Nouadhibou, studio o nan ɗo. A faami? Mais avec, hay ɓe, comme ko ɓeɗo, ce sont des gars ko min pijji, minen, hay hanki jamma ni ko ɗo min gonno, ɗo min veilliti, piyo ɗo makru namen, kamin tranquille. C'est-à-dire, Afrique ɗi Rap Mauritanie cuusi makru. Non. Afrique ɗi, c'est-à-dire ko nder tan amin sentir en l'aise hakkunde amen. Mbar kam, mbar kam mbatta kolo kolo kam, mbar kam goto tan yerlito kam, soda Afrique ɗi fof. Kolo kolo wonani hen noon, parce que min hannde min yerliraki yaltini min ko e joƴƴinɗo. Non, parce que wonko mi yiɗa haalde en fait. Wonko mi yiɗa haalde, mais il faut mi yetto ɗon quoi. Yeah. Parce que Diaɗo a gagné en finale festival Assalamu Alaikum. Oui. Donc, j'espère qu'on somme addi en fait. Ah, kalis o? Oui. Oui, sûrement. Ne foti fodde, parce que il faut min ganda, est-ce que ne waɗi kamɓe? Non, par exemple, j'aimerais pas en parler. Tu sais pourquoi? Mi yiɗa haala, par exemple, nadde son mo, parce que Hannde mboɗo haalde somme o, an artiste goɗɗo naata heen janngo, o gaño somme goɗɗo inférieur, wiya non, non, kaalis makko o ñaama. Non, non, ko an l'essentiel, ko an kalɗa ko somme e 2021 festival o. Par exemple, sen kaali haala Sénégal, hannde Flow Hip, ɓe nawi ɗum ko Gunmor. Ɓe mbi Pape Sidi Fall ñande on invité mo. Et puis wi o gagnima ko 5 millions francs CFA. Donc onon ne kadi, donc ça veut dire que, assalamu aleykum. Woni concours meɗen nganndanɗa hoore ma, mawɗo. Donc ça veut dire que enen kadi wonko nawɗen. En fait, wonko nawɗen, alhamdulillah. Ouais. Wonko nawɗen. Ñuumo tan, hay sa yiɗa yimɓe galle nana, hay sa yiɗa yimɓe galle nana, ñuumo tan, ñuumo tan. 5 millions walla? Ko mbimami ko tan, yo, kaale tan ko woodi. Par exemple, mi, ko mbimami ko, j'aimerais pas en parler tout simplement, parce que holɗum? Ah, no mbimami joni joni tan. Mi wawa min jooɗade, par exemple, min wona yi 400 000. Mi concentré o janngo, gayni goto heɓa hokke 50 000, non, non, de salamu aleykum, ni mbaɗata pour que mi dokki oɗo, parce que mi, hay o ni dokkaɗo 400 000 o, mum ɓuri ɗum talent, comme kañum heɓa 400 000, mi heɓa 50 000. Non, non, kañum wona gotum, saha fof e ko rokkete. An, oɗo 2021 ko ɗum ɗo rokka, 2017 holko rokkono? Firti wona gotum. Ne waɗi kadi découverte plus, découverte plus kadi jiida kadi e découverte simple o. A faami? Donc, chaque fois, goto fof waɗi ko rokkete. An sa haali ko foti wonde ko, a faami? Won yaaduɓe ma, et puis en nganndi ko ɗum ɗon nawɗa. Min jo, par exemple, sa jooɗima ɗo sur scène, ɓe kaali, par exemple, nde gagnant ji annonce fof, ɓe kaali ala passeport artiste, par exemple. To gagnant heɓat ko une formation de 3 mois, c'est pas holɗum, e salameuse Afrique ji ɗon. Mais min, ka min nde kuccitan, min nde kalna, ɓe mbi kam an kama ko mon sa jogui ɗum. Firti an ko affaire makko ko surprise quoi. Min har gummi ɗo, har juuɗimi ɗo hannde, mi wawi wiidema kam ko ni. Tout à l'heure, wona Imam Junior oɗo. Hannde, hannde, ça fait gila le 24, min ko hannde, hannde kaldumi e maɓɓe. C'est-à-dire, amin kalda. Min o jaɓani haalande mi. Est-ce que so mi wimi ya ñuumnu ma, ñuumnu ma? Parce que min o jaɓani haalande mi, en fait. Surtout o, Non, ko ɗon min ngoni, ɗon min ngoni. Wona somde nder, koye ɗon min ngoni. Parce que gila affaire o, gila min nawi ha joni, min cuwa heɓde appel maɓɓe taw. Sona min mbiya ko Monza jogui affaire o. Monza jogui affaire o, o ganda ko poɗɗon nawde. Min cuwa andude. Mais oɗon gandi heddiɓe ko poti nawde. Heddiɓe ɗo. Ouais, ouais, parce que min nani eɓe kaala haala maɓɓe. Mais min, par exemple, min, ay, ko Joni ñuumno mo nanda ko, hay si yimɓe yeeɓoɓe kam nanani en fait. Joni kalnoɗo assalamu aleykum, découpé wiyete ko artiste wasa wona. Mais min, j'aime pas, min, mi yiɗa production. Yeah, min aɗa wawi studio mo ñimmi yaade tan, min emi heɓin, ala, parce que ay production. Kala studio hannde produit ɗon, kon tardinma tan. Min, mi tolnaka à niveau goto, mboɗo produisé. Parce que min hannde gonɗum ɗo, mboɗo galère ko hannde ko ɗon gonmi. Karkar mo gonɗum hannde, kulo kulo fiir son hannde ko ɗon jartimi. C'est-à-dire, wona c'est parce que tan on a pris Salam Aleykum découverte. Non, pourquoi mbiɗa, kala studio produire ɗo walla label produire ɗo artiste ɓeydoto ko yarude caggal walla ɓeydoto ko tardindemo? E quelle raison jogirɗa on affaire? Min kam, personnellement, min, c'est-à-dire, no jiɗin waɗir musique am ni, eno jiiram studio ji ɗi ne propose artiste yo waɗ musique aji, yo waɗir musique mumen ni. Parce que hannde min, a wawa jooɗa mbiya hannde, non, an jaltinirta son ko par 6 mois. C'est impossible. Min a wawa obligé ɗum noon. Min son, nde sentir mi windude son ko, nde min nde sentir nanum son ko, nde nanam nde sentir weltinde. Parce que musique, en fait, ko an sentir tan mbaɗa. Min yo welte gueɗam par avant mboɗo weltini goɗɗo. Sa fi son, welte son hen par avant wi goɗɗo yo welte, parce que an a wawa fiide hunde, a wona hen à l'aise. Studio ji sa naati hen, ɓe mbiyata ma ko temps poɗɗa fiide son, temps fotani fiide son, poɗɗa ko waɗde. Eyyi, wone studio ji momin dewi, wone studio ji momin dewi ko ɗum ɗon proposé ɗa. Yedda ko ya taw ko ni mbayoɗa ɗum ninde. Ɓe gacciram dal gona en l'aise. Genre, mbayta tan kono guddaɗo ni. Ça veut dire que tawde gonɗa an goto nde, mbatta kulo kulo aɗa fiya nde, aɗa wawno fiide 1 mois o e fodde trois cents walla quatre. Eyyi. Et puis sa ari toon hen, sa ari, a dañi baɗɗo produire, mais pirta son par 1 mois. Kadi essayer ga ko liggoradema ga. Kadi hande, jiraɗo en. Comme genre. Studio hande, a yiyata studio produise artiste mo ala talent. Jaɓata ga. Sa woni ɗo aɗa fiya contrat aji ma, hay goto ƴewatama. Kono sa yi a fuɗɗima darade seeɗa, jomumen gandi holko woni e ma, ko nden jeemata fottudema. E kañum neɗɗo saɗa walla ɗum, walla ɗum gila to tampi ɗo. Mais woto accu ha fuɗɗo ummade, mbiya aɗa walla ɗum. Mais min joni, wonko hakkillam addani kam e miijade suuf ko mbiɗon ɗo ko. Parce que, par exemple, on naati Assalamu Aleykum, hein? Toon ƴettam exemple o quoi. Ouais. On naati Assalamu Aleykum, on ganda ko poɗɗon nawde en fait. Ouais. I donc, ko, ene wawi cikkon hunde, ko cikkoton ko, son, ko tottoɗon ko, so yettaki ɗon, ça veut dire que ma bonnu, ma brise miijoji mon ɗi. Ouais. Donc, e nder hen, est-ce que wona ɗum ɗon, wona on complexe, rappeur uji ɗi jogui? Parce que affaire ko liggey. Est-ce que wona on complexe rappeur uji ne jogii, so neɗɗo ne waɗa signature contrat e label, taw o haalta haydara, o propose ta haydara, ko waajibi ɓe tan propose tan, ɓe ngaddanima, et puis o signina et tout. Donc, parce que an aɗa foti, an gila aɗa signina, aɗa foti wiide neɗɗo so wiimama ko 3 mois pirta son, mbiya non, min mi ko temps pirami son. Walla min de pirami son ni, ala wiide ko jour pirta son, jour pirta son, min de cantine fof ko nden piyatmi. En fait, est-ce que wona oɗon affaire gooto nganndanɗaa hoore ma woni yimɓe ɓe, artiste o sene waɗa e huunde, ƴeewa tan ko affaire o pour waawa naatde heen, ƴeewata heen pour intérêt muɗum? Parce que business musical hannde, business muɗum ko gooto fof yo ƴeew intérêt muɗum. So a ƴeewani intérêt ma tan, hoto ƴeew intérêt mo mbaɗata o, ƴeew intérêt ma an. So a ƴeewani intérêt ma, donc ça veut dire que a rati. Ay, hannde, par exemple, musique Mauritanie, genre, o tolnaki, par exemple, ko mi waawa, aɗa waawi fiide son, par exemple, mais mbata gagner tan ke concert aji ma. Hannde a yii wona ene mbaɗa vente uji, mais par exemple, so mi hokkuma exemple e Sénégal, un artiste fiya projet mum, parce que tan waɗde plateforme, fiya projet mum, nanɗum e Wave, nanɗum e Orange Money, a yiɗi projet ji nana njaha. Ko yahata ko kaalis mum, kañum nana gaño, mais Mauritanie han honto mbatta ɗum? Bankili a wawi nandu son soma, a wawa, a jogorani nandu son Bankili. Firti noon ko musique hannde o attonnudema, kaɗa waɗa un produit, ko joom studio, label hoorum ne ƴettuma, ne signirma, wima ar waɗan min tel produit. Par exemple, ƴettu signature ma, mbaɗa album, mais album o so gasi, holko studio jogori gagnade ma? Holɗum? Hay si min je, genre joom mbaɗa haala côté am min. Min hannde Zaza nanngi kam hannde, waɗini kam min production d'album. Min howan album, hol kettoɗo on album? Mi joga assez public oɗon mbawɗo heɗanade mi oɗon album. Ko yalta tan heɗo ɗo 2 jours, 3 jours, kawra ɗe classe mi album. An hoto ƴeew, par exemple, hoto ƴeew, min ɗon komi contre quoi. Hoto ƴeew, par exemple, wiide public o heɗoto walla heɗorako. Kanko, kamɓe propose ma, eɓe mbadda ma contrat goto album, par exemple. A faami? An ƴeew pourcentage jogiɗa an, kamɓe ketma hakkunde ma e public o. An ƴeew, so yiɗi, so album o yalti, o jagga ɗo, udda ɗum nder coffre. An ƴeew pourcentage mo keɓata e makko e album o. Mbasa ƴeew ɗum e fans uji, parce que album o kanko jeeyi. A faami? Donc an ƴeew ko keɓata e makko ko album. A faami? Mbasa ƴeewde ko keɓata e fans uji ɗi, en fait. D'accord. Mais genre, par exemple, so a wi noon tan, parce que hannde an a wawa addede mbiɗa e signe, min kam personnellement a wawa addede mi kayit mbiya kam signe, formulaire ne rempli, sa mbiya kam signe, alors min mi anda ko signe nam ko woni. Il faut que min ko mi jannga, mi anda ko signe nam ko holɗum exact. So tawi nder signature ne waɗi, jogiɗa ko chaque 3 mois fiide son. Durant, par exemple, une année ɗi, aɗa foti yaltinde 12 sons, qui sera bien sûr ton album, 12 sons ɗi. Et après muɗum so gasi, on va te faire jouer, par exemple, concert goto. E nder concert o, minen min jogui 30% e nder hen. Oɗo affaire fof joni, min joni somi jooɗi mi miccima ɗum ɗo. No waɗinimi arrangement fof, noon waɗinimi tampere. Parce que hannde, mboɗo wawi, par exemple, o wiyam, min jaltinanno son, par exemple, chaque mois son, so joni wiyam chaque 3 mois jaltinta son. Par contre, hannde progression tan yimɓe jogui musique Mauritanie o, ko chaque son tu progresses. Calcul tan e chaîne ma YouTube. Chaque son mo nawnoɗa aɗa ɓeydo au moins c'est de 20 vues walla 20 abonnés walla 30. C'est-à-dire ko progression ngaji ma ko par son uji. So tawi noon a yeehi hay nokku a suwa yettade, a wi aɗa dartina, aɗa jooɗo, par exemple, chaque 3 mois aɗa waɗa son. Ƴetan chaque 3 mois ɗi. So tawi joni dañanoɗa ko 80 abonnés par son. Chaque 3 mois ɗi joni. Firti joni ko chaque mois aɗa dañano 80 abonnés. Joɗɗa 3 mois waɗani. Firti ka perdi ko no foti noon. Gasata. Par contre, an ko ɗum gonɗa yiila, an gonɗa ɗo, gonɗa ko liggade pour gagner public, en attendant ko projet ma ara. Mina, min jogui am projet ne. Mais chaîne YouTube nan so fiyani 1000 abonnés, min jogorani lancé produit. Parce que ko ɗum min kaali, ko ɗum min nanodiri. Nan ɗo presque ko gasi. Ça veut dire projet ko gasi, paɗɗon tan ko yo wajiɓe abonné, a timmo 1000 abonnés. Oui. Oui. En attendant, min mbaɗno produit. Na min sandiri waɗiri ni, par exemple. Na min piranno soñi ko noon min pira. Une fois so yetti 1000 abonnés, so tawi ko projet min jiɗi, min dokka projet, min jeeyani, min mbaɗani. Na min pirni ko noon min ɓeddirontoɓe. Ɗum ko minen pewniti hen. Projet amen, par exemple, mon ɗo, mboɗo wawi mo wawi jogade valeur album certain. Surtout so yetti 1000 abonnés de, nden oɗon jogui hen gartam en fait nder. Non, nden min préfère tan. C'est-à-dire ko nder min kaali, par exemple. Ay, ko hunde ko wiide koye kaldigal tan. Artiste uji ko bandi. Minen ko nder min kaali. Ay, minen wona une équipe, par exemple. Min jogui équipe amen neni. So mi wi, par exemple, enen en lancera son men, en lancera projet men. So natti 1000 abonnés, donc kamin sisi ɗo, ɗo min sesata. O mon ɗo, walla mi jogui valeur album. Mboɗo wawi wondade mo. Bituji composé fof nan ɗo projet nice. Mboɗo yiɗi dem valeur album onen kam. Yoɓe mi ko album jogui ko. Mais so min gaddi, min gaddaran ko mixé. Min jeeyatama kadi. Donc, Ma en ngartu heen. Mais ko wona ɗum ɗon, en fait, aan jooni, so mi addanii mon, min jooni mi haaldaani e makko, min ko aan kaaldanmi quoi. A faami? So mi addanii, par exemple, so mi wii mon e label aji Mauritanie walla studio ji Mauritanie, par exemple, hol mo njiɗɗon heen, nganndanɗaa hoore ma, signude contrat? A faami? Holon heen cuɓoɗon? Urban Art. Urban Art. Te et puis hay artiste goto signani ɗo. Hay artiste goto. Quelle raison mbiɗon ko Urban Art signirton? Parce que ɗo min ngonat en l'aise. Ɗo min jogii mo min pamdir. Kadi gila min puɗɗoro, gila min mbaɗat tette ko ɗo min puɗɗi. Hamin mbawi daraade. Donc, ça veut dire ko ɗum, ça veut dire ko won liggey gooto nan toon, oɗon kiifi ɗum, walla ko affaire à cause tan familial? Si, si, liggey gooto nan ɗo kadi amin kiifi ɗum. Kadi machallah, eɓe tinni. Holmo jogii structure o? Structure o jogii ɗum ko Las El Diablo. Las El Diablo. On goto. Kanko. Holmo gérata? Gérata ɗum ko Selmain e Moussa. Moussa. Ça veut dire que alaa Maître MC en fait? Non, min tawataani, min tawani ɗo Maître MC. Oɗon, min tawataani. Parce que gas wonde taw Urban Art anndiranoo ko Maître MC en fait. Et ça veut dire que jooni actuellement o natti wonde ɗo en fait? Si, si. Min tawtaani mo ɗo kam. Parce que min njehi heen Fuuta, min ngarti min tawtaani mo ɗo. 2000, gila, o année tan. 2022. 21. Ok. Donc ça veut dire que eɗen mbaawi wiyde Maître MC natti wonde e Urban Art. E caggal ɗum ɗon, on njaltiniide projet, projet o ko projet mixtape. E on jooni par exemple, e hol titre kokkuɗon projet o en fait? Bon. Jooni kadi min mbaawa heɓde. Non, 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 mon keɓ. Certes, ko mbino mo tuuti noon, je voulais pas en parler, mais bon, mi haala tan. Mbaɗa titre o kam mbaɗani findira ngam 1000 abonnés. Non, non, findirani 1000 abonnés, wona gootum. Titre o, est-ce que min jeeyata on ni? Titre o min poti yeeyde ni. Titre o min jeeyata, min gacca mixtape o. Ya, titre projet o, min mbaɗi ɗum ko Henndu Melga. Henndu Melga. Pulaar, en Pulaar ni ma. C'est-à-dire ko ɓootande en quoi. Ewa, genre minen ko ɗo min sentiri waɗde projet. Tagi min wadde noon Henndu Melga. Caggal toɓo fof, ma yi henndu wootu moƴƴuru. Minen jooni considère projet o tan tout simplement ko henndu ɓuuɓndu caggal toɓo ndu. Parce que hono tawde aldaa e poussière. Taw leydi ndi leɓti quoi. Henndu moƴƴu ndu ɗo, moƴƴu moƴƴu ndu. Wona yeru moƴƴu moƴƴo. Moƴƴu moƴƴu ndu. A faami? Awa, nder heen nag ko ɗum ɗon. On a même fait intro genre, ɓe présente fof ko haalata. Projet fof. Donc intro gooto haala ɗum fof haala, c'est-à-dire min décortique nder heen projet o, pourquoi Henndu Melga, pourquoi tel tel. Genre min mbaɗiri mo noon ko. E nder heen, min mbaɗi par exemple, je passe la salam à Bass Beat, Prodige, Intra, DJ Laye, Laye Production, Sellamane aussi, qui est Abdoul, le compositeur. Ɓe ɗo fof, machallah, min mbaɗi heen juuɗe maɓɓe. Kadi ça continue quoi. On a par exemple, mi fenata ni, on a eu par exemple des featuring international par exemple, nan nder heen. On a réussi à avoir Safaray par exemple, Safaray nen heen. Omo e projet am, il y a Babli, il y a Omzo 14-18, il y a Habob Basal. C'est-à-dire, ce sont, minen hannde, par exemple, min, les featuring tan que je rêve, tout simplement, mais mi rêve ɗi. Je dis tout simplement, directement, min, je rêve pas un featuring avec Alvez. Mi rêve pas min featuring avec Alvez. Pourquoi? Le beat, par exemple, mo Abdoul waɗani mi, ɓurani mi 1000 fois ko beat mo DJ Khaled waɗata, woni Abdou Track. Le mix de Moussa oɗo ɓurni mix Sidi Kane. Pourquoi? Pourquoi a ala featuring? Pourquoi a rêvani featuring ma an e Advice? Parce que min hannde, min personnellement, to ngonmi ɗo, hay nokku mi yettaki. Mais par exemple, quand un gamin tan, de tout simplement, mo ala hay temps, so ari wi kam, min mbo sokli ma e son, mi wannat ɗum. Parce que min, wonto ndewana mi yiɗa rewnude ɗon hay gooto. Hannde, pour keɓa featuring, par exemple, e artiste tan, ma karkara. Non, yo clair. Pourquoi a ala rêve? Kedde, pourquoi a ala rêve waddude Advice? Waddude Advice featuring. Ko toon cuklumi, mi sohlanimi jooni. An, par exemple, an hakkunde ma yimɓe woɓɓe. Mi cuklumi hakkunde ma e Advice. Pourquoi a ala rêve o? Parce que je kiffe pas. Kifani Advice? Kiffa. Barke Allah, so mi waɗa ɗi, mbo waɗa ɗum. Mboɗo wawi fiɗo son goto love. So mi dañi tan le qualité mixeur, le qualité tourno vidéo. Mboɗo waɗa son ɗo waɗa. Micro professionnel jogui. Finum ɗo. Sohlay. Yo finum love mi. Jumi wiɗam no ɗiɗon. Amin, par exemple, hannde GDK, par exemple, so tout simplement, so mbiyeɗen, so mbi Kangam Boys, ɓe mbiya ko Akhlou Brick, par exemple, Mauritanie. Min wona Akhlou Brick Mauritanie. Minen kam mi Kangam Boys Mauritanie. Akhlou Brick, Akhlou Brick, c'est-à-dire, ay musique o. Min ƴaagani Akhlou Brick. Ay musique o wat, hannde musique, toujours wat couleur tan jalta heen. Mi wiide, par exemple, aɗa ɓaaro e côté goto, par exemple, ko wiyanno hardcore en nden ɓe, comceeje mawɗe tan fakkuɓe, mbima hardcore. On hardcore man to Allah. Ah, on wadde kiwɗa ko style Advice? Non, mais an, kon Advice ko onon, on le style, on jogui style. Kanko tan waɗi noon showbiz en fait. Mi on jogui style. Joni, certes, ça va étonner certains. Pourquoi min je dis, par exemple, je rêve pas. Min aɗon ketto musique. Hannde sa yiɗi ɗum kam a nanta ɗum e musique kam. A heɗoto mi, a nanata mo e musique kam te kanko tan kettomi. Keɗoɗa. Youssoufa. Jogui kañum tan conseil mami musique mum mi heɗo ɗum mi wona tranquille. Les Clash, les Nino en, les Booba en. Tawɓe. Joni comme si an a sohlani featuring Advice. So mi wimo ya ƴeew holmo pitta ɗo featuring e o school uji ko ɗo. Hol school uji? Boyɓe ɓe. O ɓurɗo darnade tan la nouvelle génération. Parce que min, mboɗo calcule vraiment. En fait, ko affaire enɗam jarta hen, en fait. Non, wona enɗam. A ñiwino ay les grands ji. Sohlani hannde keɓe dokkuma junngo pour poussa, en fait. Ay kamɓe, eɓe jogui affaire goto. Ɗum c'est pareil, ay hannde, a fiyaɗa un produit, a yiiɗo un grand goto, yo walluma tout simplement, ay ko mbiyata max de partage ko. Neldu grand goto produit ma ƴeewa e partage. Ƴeewata ma pendant ce temps, ne concentré partage produit des artistes étrangers, a yiyaɗo hannde postil ɗo Instagram mum, Dip Doundou Guiss ne foti yaltin son. Pourquoi pas un frère artiste comme toi e nder Mauritanie wawa waɗan ɗum partage produit mum? Pourquoi pas affiche mum, Dip Doundou Guiss ne hannde, Mister Cash ne jalti weredi, ha yettima ha Booba. So saabi ɗum, parce que dimen ɗum ndini, ɓe naati hen partage affaire ji mumen. Hannde aɗa wawi fiide affaire goto dab, nonka gona men partage en. Parce que hannde go fof sikata tan ko sa waɗi ni wuttum tan seehor. Hay goto ɓonna wuttu moƴƴo. Ko fof pour muɗum to jooɗi ɗo sirani quoi, en fait. Ha, pour non, hay goto jooɗi, par contre, wonnam min, wallahi, barkal, produit ma, naata junggam tan partage. Tawi tan ko estati jiɗa ma waɗanma, parce que an ko poɗɗa ñaamde ko a ñamat tan, min ala ko mbawmi hadde men. Neɗɗo ko foti heɓde e aduna mum ko heɓat tan. Mais affaire goɗɗo no woodi, yimɓe ɓe so mbaddani ni, oɗo musique Mauritanie toujours ko ni waɗata. Bro? Grand mo min rewi wadde featuring ko Snape, Snape GMP Sentinelle. Snape GMP Sentinelle. Yeah, pourquoi préfère ɗum noon featuring, en fait, on préfère featuring e Advice, en fait? Parce que amin kiifi affaire ji Snape. Amin kiifi affaire ji Snape. Mais est-ce que Advice, onon on mbaɗi pas goto pour yettade e makko, e pour ko coynoɗon e makko ha wasa yiɗ ɗum e makko, en fait? Featuring, ay, featuring ko kiifa jomum tan, mbadda e mum featuring. Ay, neɗɗo sa kiifani ɗum, hay sa wadde mum featuring, a wonta à l'aise. Pour am min de, ko ma kiifa neɗɗo, nde mbadda e mum featuring. Min Advice ala kala min, disons que, parce que ko artiste, ko grand artiste. Kadi ko heɗom seeɗa. Kadi ko hay dara, mbeɗa heɗom kadi, mbeɗa heɗom, mbeɗa heɗom. So affaire uji makko ari, so mi heɓi walla son uji makko aɗa yewti ɗum, combo ma seeɗa. So affaire uji makko ari, mi partage. Non, min ga, min a hooram son uji am, mbeɗa yewtiri ɗum comboji. Mais juste tan ko Snape kam, mbeɗa respecte mo e mbeɗa kiifi affaire uji makko vraiment. Kadi mbeɗa rewi featuring e makko. Min. Hol village jeyɗa an? Hmm? Min ko Boguénajo. Et toi? Jowolnajo. Jowol. Yeah, ok. Donc, mi faami. Ko wona ɗum, ne wayno émission meɗen o fuɗɗimo woɗɗoyde. E wonno ko Kangam Boys, e deux gars. Donc, est-ce que projet o, yimɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma, ene mbaawi fadde ɗum e 2022. Début année 2022 o? Bon, certes, en mbaawi fadde ɗum e 2022 sûrement. Mhm. 2022 kam projet ne. Mais so ɓe mbaɗi. Mais est-ce que, ala non, minen min mbiyata bientôt yimɓe mi ndendi, album bientôt. Ala non, mbima, mais est-ce que so ɓe mbaɗi abonné, en fait? Abonné. Ouais, si, parce que y aura des produits avant ça. Ma waɗ son uji a kewi jaltude avant ɗum. Fisti noon, 1000 nde kay so waɗani kilo, keɓani projet. Donc, est-ce que aɗa wawi ñamminde yimɓe ɓe noppi maɓɓe, noppi maɓɓe ɗi, en fait, e seeɗa e goût projet o, en fait? Wa. Basif on the beat. Kangam Boys. Ñaari phénomène ci même zone. Bas, FG on the beat. Cicatrice. Dama daj cicatrice. Doo xamme samay façon. Màgg trop fel, wax ma yow ban maçon. Loolu leen hendu mel nga wonta seeni leçon. Toj seen yuur, tabax ko ni signe farmason. May seen buur, ku ma topp di nga faatu son. Ray 10 000 artistes, gañ 10 000 mélomanes. Dama leeral yoon bi te duma daanu ci dootaan. Suñ defe ko fàtte bato aéroport. Ñëw ni teewoon doo di gis. Lim dëgg, force daanu gis. Liggéey bi lu mu mënti diis. Diiri chaki benn yoon. Carton yi di ngi soog a door. Fi ma moom amata lu dul togg xool. Dëgg yaa ngi xandoor. Bu mu teeloon bëgg sikkee damay sacrifier seen maam. Yaa ngopp si ka fu nu tee wala fukki garab. Dañu xew duñu xewi hay sonati turab. Dañu teew pomp ñëpp def cicatrice. Min tawi rap prime ak fake miss. Cicatrice. Teew ngopp si ka. Ba ko haɗani waɗde, waɗde watta addi joom. Cerani waɗde gila ne metti gollam kecci kam. Gummiriɗo nene ngam yo welto joni ko monde. Ɓaɗo golli heɓa dada caro cak monde. Min janngu geɗel pour ha wella base doole ma. Wonde jambur tagani bonde andu haaju ma. Sahaɓe jalnoromi yes weekend aɗa sufni yeeso. Wine wona, wona loone ñakko fulla gum. Ɓe gardi ses no hendu melga wi fowre jam. Hendu melga firande mum mi heɗe mi laya no woori. Arde mbelgu mbelgu fofde tinayi ɓernde ko foori. Jinga pinka belɗi giɗɗo ɓe welti mbinda story. Min ngala don hay so min maayi jeehi jaade tron. Ndendi duuɓi benno tour sa famille tronc ñun. Avo place min jeyna jam bone mon min peewi. Garde ɓola maya légende dara set moƴƴi. Mi sey arde megga Kangam Boys arde wane. Kangam Boys ñaari phénomène jogui tan ko jam. Jogade talent ko wurde job wona haala me. Hakkude ñiiƴe ɓuuɓi ɗemgal e giɗon ne hoya. Yeah, 1000 abonnés. Min jokkir heddi ko. Donc, les gars, mbaɗe feere, mbaɗe feere. Ne foti abonné actuellement woni toon, e sound ndu quoi. Est-ce que magasin o heewani, est-ce qu'on a 800? Min ndengi margo heewa. Donc, les gars, heddi ko 200 abonnés. E min komi jiɗɗo heɗade affaire o, en fait. Parce que mi yiɗi no ɓe envoyé am ɗum, taade mbi ɓe jeeyani. Ɓe mbi ɓe jeeyani, ɓe kokkirat gratuit. Mi yiɗi no ɓe envoyé, ɓe mbi kam il faut 1000 abonnés ɗi. Mbaɗe feere, mballon yimɓe yaahe. 1000 abonnés ɗi timma. Min somi yettima, maximum kam, 20 abonnés kam mo waɗen, en fait. Heddo 140, en fait. 160, 160. Walla 20 mbimi, 180, 180. 180. On mbawa calcul. Donc, ko wona ɗum, e holko woni konngol moɗon cakkitingol, e ko lance toon fansuji e Mauritanie e monde o? Yeah. Konngol cakkitingol min kam mbiyatmi tan ko non à la violence. Kadi yimɓe jaggondir, artiste uji kadi ko ma jaggondiren nde musique men wawa yaade. Kadi mbeɗa conseil beatmaker uji, il faut ɓe nawen culture men o nde musique men wawa yettade dow. Parce que hande pourquoi pas drill wango? Pourquoi pas drill zigwar? Haade ko ɗum jogiɗen. Il faut afro wango, afro zigwar, il faut afro ji nawren culture men enen, ganden ko ɗum ɗon jogiɗen, mbasen complexe ude hen. Nawe, utilise en ɗum, nde musique men wawa yaade dow. Parce que hande sa yi kala pays mo jiiɗa hande utilisat ko ɗum ɗo mum, ko culture mum. Donc enen sen utilisani culture men, ma yeten tan ko rewde culture aji enen ɗi. Donc min kam oɗon conseil ko kam beatmaker uji, yoɓe essaye wallude rappeur uji. Wate minen kadi amin tinno e kam amin min mbawa avance quoi. Mais est-ce que Kangam Boys e nder projet mabɓe wona waɗi instru goto drill wango walla drill zigwar? Amin badde hen. No waɗi drill wango parce que machallah, beatmaker momin jogui ɗo à chaque fois ne essaye yaltinde ko hesɗi et tout. Abdou Track. Donc, min kam mbeɗa conseil ɓe ɗon. Kadi machallah, Bass Beat, big respect no fewi. Prodige, Intra, Lay Prod, DJ Lay. Ɓeɗon foof dal nan jaggue projet o no fewi. Kadi machallah. Voilà. Donc, annene hol konngol ma cakkitingol, et puis ko lanceta public o? Bon, min je dis tout simplement tan ko affaire goto woni public o kam, yoɓe gandu kam vraiment 2022 Wulati Diaw ɓe mbiyata ko. Ngaddata ko kenal ɓuuɓngal. Mais ko heddi ko nak, conseil mes frères artistes tout simplement woni holɗum? Ne force jamais en featuring. Heure ma so yonti tan, so heure ma soni tan ko yettoro. Nde temps ma yonti ne, ala artiste mbawata hadde on. Firti noon sa noddi an artiste featuring jaɓani, hokkum. Temps ma so yonti mo waranma kanko featuring. Firti noon ko yimɓe ɓe poti tan ko nanngodirde. Waɗan affaire moƴƴa. Parce que an to mballeɗa ha ngabbuɗa ɗo fof, aɗa wawi wallude hono ma ha ngabba. Parce que musique o hannde, goto fof ne wawi ñamde kalis mum taw dérange hen goɗɗo. So yimɓe laaɓodiri deedi. Mais avec tout ça, je passe la salam à BRMS in the house. Bref. Yeah. E awa Jol Wara, Pim Jol Siri, Jol Naji Pire, Papa Naji seeɗa aussi. Parce que maire o toon jeeya, mbo jogui hen ƴiƴam seeɗa. Big up à tout le monde en tout cas, on mbiyama jaajëf, on jarama no feewi. Donc, yeeɓiyankoɓe Télé Mbedde, ne wayno émission meɗen, e heure men fuɗɗima naywude en fait. Donc, wonno ko Kangam Boys, e vainqueur uji gandanɗa hoore ma, Salamu aleykum Festival 2021. Donc, woto jejjire kamɓe jogui sawdu kalis ndu en fait. Donc, yeeɓiyankoɓe Télé Mbedde, on mbiyama bonne heureuse année, koye hitande hesere gonɗen. Hande woni premier émission meɗen e 2022. Donc, yen mbatu ni saaha mo wuuri, taw eɗen ɓeydi en gustaki, jaam e kisal, one love en fait. Yeah, jaajëf. Yeah.